We wait for you to get sick. And you do, then once you are sick, we don't restore your health. We merely manage your symptoms so we can manage your high blood pressure, we can manage your cholesterol, we can manage your pain, your arthritis pain, we can manage your diabetes. We don't cure you. The current healthcare system is a hoax. People have gone on a 40-day fast and cured their cancer. The body was never designed to eat 3 meals a day. Every day we were hunter-gatherers. We would find food. We'd eat it. We'd go without food till we found more. But we eat food all the time. We weren't designed to do that. And so you need to give the digestive system a rest. It's very, very active. You're putting a lot of wear and tear on the digestive system. You need to allow it to rest and repair. I recommend fasting on a regular basis. And I say I do it 1 day a week and then 7 to 10 days once a year. Wandi no koko ne wolde do ko bon wone wonde quoi. En fait koko en keɗo ñamugol laabi tati nder ñallal ɗum ko mentalité addaɗo au début des années 1900 e nder leyɗe Europe gaaɗe. Mais wano Afrique ko telle à partir des années 1900 entre années 1930 et 1960 koɓe fooli en ne laadi on mentalité ɓe faami kindi mo wata ñamude laabi tati yani ittugol kooƴe soƴƴe hirto haray ko weelaɗo haray ko mara moyen andi no wa rewɓe law har ɓe nandi hakkille maɓɓe debbo ɗewluɗo ko debbo tampuɗo c'est à dire que fiya hollira aɗa mari jawɗi ko ɓe bulbulunoɗa mais en fait ko wonto woni probléme o ɗum ɗo no luggi ça veut dire que andi ɓe nayi hakkil selluki e ɓandu sellundu mais probléme on hakkil kin a sellintaki immorde lowgol hakkil kin gande ko sellinirta hakkil kin il suffit heɓa ɓandu sellundu kamɓe noon ko ɓandu ɗum ɓe poisoni directement ayi sa ƴetti ɗo tigare ko abbere kono moƴƴi wo sa awinde e leydi ndi moƴƴata fami joni noon ñamugol ngol andi sa ñaami buse men nde ñaami nde soƴƴen ɗo hareɗen aude ɓoytuɗoɗen kooƴe kon wonde nde hirtoɗen hareɗen aude ko soƴƴunoɗen ko woɓɓe o kadi ñaama hakkude soƴƴare yirande ɓe ñaama nokkeli laabi busɗon kadi mawɓe ɓe har ñamirta noon mawɓe ɓe har so yahi jokka nayi ma ɗum yahi juntuji fayda ko tellen 16 heures ɓe ɓanata ɓe ñaama fof nde worre et puis ka culture men sa no c'est mal vu ñamugol ko ɗuuɗi ñamowo bus ko c'est pas bien vu kummaluɓe fof so yehi ka fulawaji mawɓe karmakoɓe ma kummaluɓe fof on tawi na ɓe ñamoɓe bus voilà et puis sa ñaami hino sa ñaami ɗo ka reedu aray ɗo fayda wano plat ji goo waɗay ɗo à 4 heures de temps on faami c'est-à-dire que ɗo étape mbe waɗa étape mais plat c'est que ɓandu ɗum adaptoto si tawi chaque 2 heures tan hiɗa waɗi goɗɗum ka hunduko ma aɗa ñamude ɓandu ɗum sa jonni ɗum sa addi ñamete ndu gére heña fitte fi préparagol accueilligol ko addata kison ɗum on faami maintenant si tawi ndu andi que sa ñaami par exemple e nder 24 heures a ñaami nde wotere ko nde wotere ñamata sa ñaami nde wotere ndu ƴettay tan ndu gére moƴƴi ko ñamuɗa ko ndu 10 heures a moƴƴi faami mais fi ndu 10 heures ko timmi ko 36 heures en réalité 36 heures c'est à dire que ñalande feccere ndu waɗay fi 10 heures kol plat sa ñaami plat timmuɗo yani plat maaro ɗo ma ɗum en tout cas kañum e sauce entrée c'est à dire que plat timmuɗo ƴettay normalement 36 heures si tawi ndu mari tan net ndu ƴettanay ɗum 36 heures kono si tawi ndu mara tan immorde no raɓɓidirɗa noon ndu hawjina ko anda gollowo sa joni mo ɗo golle mo andi que dans 20 minutes client go ara e maɗum golle go ara mo zéro ɗe o fiƴƴinanno ƴetta golle go aɓan ɗum ko mari hakkil ko ɗum woni l'un des choses les plus important e ñamete ko ya wonu régulier ko ɗumen tan himmugol moƴƴa par ce que si tawi chaque fois heɓa goɗɗum ukka ka hunduko en fait ɓandu ɗum famata hono sabitortoma en fait haray anda kono sabitortoma par ce que à chaque minute a riski addugol goɗɗum ɗon duwata préparade faami ko wongol régulier ngo haysa ñamay ko ɗuuɗi ko wongol régulier o et puis kadi nden kadi ñamugol moƴƴi trop moƴƴa hina ko ñamata en nenku kon sa jodi keɗa woɗɗa ñaami saku maaro ɗum hina probléme faami ko ñamugol ɗo hande ñama o andi kono koko porto watta Europe ɗo ñemugol c'est à dire que ñama ɗo seeɗa plat ɗo ɗumon yahaɗa ƴetta biscuit o yahaɗa ɗumanno on faami et puis kadi ñamugol laabi bus laabi tati ɗi sa no ɗuuɗi normalement wano jooma ganda ko en ni wono normalement goɗɗo ko ñaami ko ɗuuɗi o e nder 24 heures ko nde wotere mais woɓɓe goo ko nde wotere e nder balɗe tati woɓɓe goo ko nde wotere e nder yontere waɗayno ka tan annaba kuyagal
mais hay fen ɗon woodi woɓɓe goo ñamata plus de une fois nder 24 heures fami kono andi o société mon ɗo ko société ɓenda de consommation c'est à dire que depuis portoɓe ko ɓendi waɗi l'ère de révolution industrielle dans les années 1900 joni ɓe wawi remude vite fait produit a heña ko ñamoɓe ɓe ɗaɓɓi andi waɗi portable jande joni ɓe waɗa programme ji fiyo portable ji bona hoore mum imprimante pareil papi machine ji ɗin pareil par ce que koye bonu wawa sodde kadi donc ka consomme sinon ɗo économie maɓɓe o yahata par ce que civilisation maɓɓe on ko ɗum jooɗi mais probléme honto woni c'est à dire que en fait halɗa warde hoorema hareɗa warde hoorema en fait so ɗo hande waɗi o so tawi nawnare koko rewri ko woni normal heɓugol diabète heɓugol tension ndaare hande quand même mawɗo mo yi a heɓata fayda mawɗo yaho ha nayegu nanga ɗum ma yahata hakkille mum yahaali on faami ɓeyna ko alzheimer mawɗo mo yiɗa o hakkille mum no sotti on ɓeyna ko normal andi wonore ɗo yawɗo ha mo nawi o hakkille bonay ɓe faami kino ɗum ko normal heɓugol diabète garɗa ka fami yimɓe no mari diabète yimɓe no mari tension yimɓe no mari manda gastro yimɓe no mari probléme ñiiƴe mari probléme hoore woɓɓe go cukalel mum futtay hay sukundu heɓata on faami ɗum fof ko angal ñandu moƴƴudu ɗum e so yi wono enen koɓe acci en bon halkirde ko o sukar dane o sukar fabriqué on tuma si o ataya naati wattude yargol ataya min ko bonno pay ko har ko ɗum ay yimɓe no jooɗi ñalanga fof no yara ataya mais on ata ko sukar ñiiƴe yimɓe fof boni saabu ndi sukar wi on faami ñiiƴe buuro fof mo yiɗo pullo fuuta fof aɗa jii koye mum no ñaami saabu on sukar par ce que sukar ɓendina ɗum faami joni noon depuis les années 2000 ɗo o affaire guerte produit e ɗuma c'est à dire que yimɓe fof yalti soi disant e tempéré joni ñama ñamude no sokko tu no sokko e rewɓe ɓe yiɗa wono pata pata ni har rewɓe fulɓe no ɗewli o wan ɗum ɗo ko debbo pulloynteɗo Fati Diallo Burkina e sarenteɗo Bamfora en 1930 har rewɓe fulɓe ko ni darde mum faami kono hande so yi debbo mo yiɗa o ara vraiment ko ɗum ɓe wultoto ɓe no si wiye hayka place ji worɓe maɓɓe wata darondade ɗon bo wi huuɗa darondoto ko pesata 100 kilos ɗum mara sens ɗum fof ko ñameten ko mais no yeehi très loin par ce que influencé kadi hakkille maɗe faami révolution watta a waylali habitude ji maɗi joni noon ɗum ɗo ko scientifique ɓe o yoni ɗo wo horugol mi anda ko 40 jours walli yimɓe ɓe yalti e cancer rewɓe no ɗum no mari cancer de sein no mari cancer ji cancer hollirama ke horugol tun no ñawda cancer par ce que en fait nawnare koko yiya ton ko réaction ɓandu ndu en fait immorde e façon no wurirta no sellira non c'est à dire que sa ñamde ko boni ɓandu nawna fi andingol ma ko wonɗa wadde kon accu ko ɗum daara hay seɗa nawni premier idée ko heɓata komi ñamata nawɗo ɓe yiɗa ñamugol par ce que ɓandu ɗum innete non yalti gueta ukku ha fusi an accidan e mum misére mais yimɓe ɓe gara haɓɓi to forcete fiya ñaama en fait sa nawnaji fayda 90% nawnaji sa acciti ñamugol tu nawnare nden mon par ce que nawnare développe ata ko ɓenta hay ɓandu ma no ko ɓenta état basique c'est à dire que sukkar no ɗuytori ka nder ɓandu ma virus ji busma e ay wano par exemple wode sa hoori andi ɗengal ngal andi tutama o lammay on situation si hewti eɓe virus ji busma e probléme ñiiƴe a serta e mum probléme ji bus ndi danerima guite ɗi laaɓay mais hande ndaare ay ɗo goɗɗo mo 40 ans hara fayda ma ronki ganje ronkitude min ɗo ko 43 ans mi mari mais non piiji bus mi naata e mum de ñamugol piiji pajareji ko de mais non amantagol mais en fait mais lamar goreɓe hara sa yiɓe ha ñiñiraɓe sa yiɓe kamɓe baye maɓɓe hande asika kamɓe kila ko ndaara ñiƴe maɓɓe min sikki lamari kariji goy kono eyde yeesaji no jooɗi a joni he gurdam mumen kono raɓɓiɗi hande trop mais kadi en terme de hakkille ɗen so yimɓe busa hara no miijoji tuno par ce que ko ñamata ko adda e miijoji ndaare ɗa hoori tigiri ɗum ɗuytoto kono faamu ke e wata jokkude so inde jokka o civilisation porto ɗo no ɓe wurta no e yurto e kaɓe yurti ɗon hande porto fof no nawni ayiyeɓe ka yaasi no laɓayi no ɗumanni mais sa andiɓe nder ko lekkele ko probléme de santé ɗaare ɗum mo ɓeno mari abonnement e laptane fayda wonta 2 semaines haali ka laptane min ɗo par exemple jottoɗo wa 3 ans 4 ans hara tippa laptane ɗum heewa e rob fayda chaque fois chaque 2 semaines ɓe waɗa visite no mari comprimé je ɗo mari piqure je ɗuma donc en faamu que ñameten ko reɗo et puis kadi ɗuytidirgol ñamgol ngol et puis kadi waɗa alimentation régulier mais ɗuytidira kadi au moins franchement ɗuyte 3 fois ono ɗuuɗi ñamgol e ñallal